fani ko mi hala mako to jenti ɓayno ɗo andi ko min e bappa wondi ka suudu ala komi yaha e hille miɗo andi ko an tun mi wondi e muɗum mi wonda e personne goɗɗo fayata baba ɓiɓɓe joni noon hino bappa mi reedi mi mara hunduko fewtugol bappa min naɓe mi reedi mi mara kadi komi yaha ko an mi andi rodman ko an tun mi wondi e muɗum joni noon kan andi ko solution honɗum wonɗen wadde mais vraiment mi mapike mi anda fos komi gara ka nder suudu oh my god o a reedi wow ça c'est bien a reedi Binta hey mi reeva woni ka konno woni a reedi rodman ko haalanaɓe joni mi ala min mami reedi wow reedi tanade no waɗi mi reedi ittanande ɓay ɓernde ma no ɓutti ɓernde ma no ɓutti Binta mi anda ko si a jaɓɓene boydi a gollata hey goto yarata e majid tawulu est ce que ɗa famude bappa ma sa halaniɓe a reedi ari min ko bobo a reeduɗa ko ko an ɗo wonata peu importe est ce que ɗa famude hey ko rodman reedi ko min woni baba ɓiɗɗo ma o ko kam wonta hanko watta wo waɗa mi yetti changement to ɗum mabine ta ɓornu ɓernde ma fi ɗum mi ɗaɓɓuno duuɓi dutti quoi ha hande mi heɓa alkindira wiɗo reedanila sina am Binta non ta bonnu ɓernde ma fi ɗum fi allah mi jejima ok ta mabo fi ɗum fi allah s'il te plaît ok s'il te plaît ta jiiɓu ɓernde ma fi allah ta nawo rodman bappa konno mi watta ka nder suudu antil andi ko bappa ñaaɗi kon ka nder suudu ko honno mimi e allah rodman min mi falaka nande ka haala kon alan wowɗan selu fi bappa ma ko bappa ma mapima ka ko wona wonda ɗaɓɓude sikoɗum lawamani da wona reedu am iya ɗum kanje bappa ma wodde affaire mais sa minima yaru wona ɗo mi rekoni si ko bobo am faamu kama ɗo hakkilni won ɗo an mbiya ko watta kon bappa ma sino yaade garanayla est ce que ɗa faamu ta jiibo fi ɗum anna wona fi allah mi falnayimo jon nan ko laftano docteur ɓe ngallama piiji ka watta ko e ka watta kon par ce que est ce que boydi mi ɗaɓɓante nder ɗo fiita gonɗo fiita bonɗo wonɗo ko reedu ɗon on ɗon ko ɗo wi ɗo o wi winnuma ko ceekiyam bappo ma sino yaade ɓerɓe nan ngalam a sikuru lawama akkitude e rendugo minana bobo am ɗum kañe bappa ma wonde affaire sa minnima yaro wona ɗo koya faamu sami fi bappa ma ta jimu ɓernde ma fin et puis randi kon mi fala yo jon ko laftano docteur ɓen anda ko watta ko e ka watta ko mais ko boydi ɗum ɗaɓɓante o sundu ɗo fiita bonno wonɗo ko reedu min on koko ceekiyan ɗo e wi mo fijiri fiyo ɗo mi lanne fi makko Binta attu fi allah écoute s'il te plaît famam fi allah ta bonnu ɓernde ma fi ɗum sa miji keɗo a nawnayi sa nawni noon comme no wonirɗo ko nder reedu ma kadi ma s'il te plaît arrête s'il te plaît accu ok probléme ala joni mani ka uttita ko wiɗa ko naatu taw fotoɗa par ce que ni ko gowɗa ɗum naade no soofi jikiɗe yaha ko laptan ok min sagami yaaro ko laptan lève toi yo fotoɗa ɗummo o Binta wow naatu allah ɗo layade na o reedi a firtoto kadi sa reedi mandinde gonɗo reedude wadde keɗemi jomɗo ko de mi naɓi gorko mum allah mi tawi ko walla ɗo a firtoto joni a yara e 9 mois jimmade anda mbokkiɗa e mo ko ɗum wayi
Você traz meu aqui. Ayo Ceja. Acho não dá. Não. Aceite? Não sei. Ele é Achu. Ata. Achu. Kana wakili ndio. Achu. Antorama. Bilalanda da masika interesa ke halanga. Rama. Rama hombo. Bebe, Mino kaina makalo to. Oi. Langari. Okay. Antamoni. Mira dikerama. Io no? Mira dikerama. Komin abdi do rama mira dikerama. Aja. Afeta ligo itaw. Kom nande andi de anka sutu do pagay go ba fi jay woni mi kita fiji. Joni fi jentaw. Ko fi ndar mi. Si debbo janan jatti ma modi hara koy ma daw. Rama ko mi addi romo mi sikki ko walli to ma golle den kandir suud. Ko fi yo gollu mi addi. Jono mo o dépasser limite. Afan. Attends. O wuddi dan nebbe ande mo yettude kandir suudu. Kala ko mi wallino mo ñomitude ko non woni wadango. Na nebba mi wallinta na sampo e na mbuudi. Mo ñomitude ko min addi min yo mo kala ko andi konko kanko ji watto. O yaade mo mi adi ke. Attends. Est-ce que an hita timmi ka wonda do habilanta wakki tam? Est-ce que en regili tam? Ka wonde yebude Rama? Kono ko min addi Rama nani woni mo yobude kono ko min addi. Bien sûr addimo. Kono ko ele kongol men fof si adla mo ka. Awata mo natugo kadara mi anda. Awata mo rata gollo. Donc ko merati mo kono ko problème ne. No. C'est parce que ko wala lo ko fop ko fena mi hande ay nan Rama no wuncuma. Similati kama eni dara dike mo da fiken go mo mojuma ne ba ma dum goddo go. Anti ganye on fotata o ko gollo mani. Ka. Joni no yo yawa da be ton golle miradi ke mo ko min addimu. Sini yo yaw na problème no. Ko Allah yirane la. Follere la matala bi di mi halna ma. Afami. Rama awadi ko awada tan. Adwa ka yettu go Rama rada damo mimmi anda. Afami. Yalla joni amun yo sebo. Ndara si be. No. Andi no ton ko jejete no ton kadi ko jejetaake. Fami. Patuna jettimo anabi mo mimmi ya dabbito ya mahami yam. Pada hondu. Mi dabbito ya mahami yam. Awata mo rada mimmi anda. Joni no munyo sebo mun. No mi wata munyade dum no. Tala na dum no. Mi wata dum no. Drame. Mingera mo ko mo burama. No mi anda ko ngandi dum no parce que min silanga de anko wala ta ko ngi ko mi wata ko na gotu. Min na fi affaire buri mi jodi do afani. Voilà. Ramay. C'est que drame a jibi ti la merde. Fi alla mo. Drame eka. Billahi sina wari do hakkune Allah do wala billahi wallahi hakkune Allah no non da wala den nata yalta fi Allah munyo ko mi radirama kono ani jonko no mi yiri kunno o moƴƴa mais ko yeso yirata min la andi tagado han anditi no ko so tay joni problème ala ndara goddo ko mi yanta ok s'il te plaît pardon annu da accu min goy naka jale de ngon drame heka Rama welima de Rama welima min kan non ko min andi fi ndusul ko min jomba wulli nati do Rama na tataro afami ko non da seyti de continue contrat men o seyti wodi ko ani na ati Rama welima de ka fijir lekkele mali ipi ko docteur jom hala mako parce que yani den yande ko do mi tayda da ubure di chemise jam bi ida ko pantalon ko ngoler wela tala woni ko fiu est ce que rafa mbude akki uppo o mo ray mo uppa ta uppu fiu danande voilà golle den fo akki si no dio ya mari mo golle sans problème yo bay dafa amul kon ko mi da permette ta ma ya golle voilà
Fala mo wala. Wala wala. Na chimyalta. Simia pa ko kaya sto. Belum masuk na yama. Anya mai defa tayo gida nyamu danki. Ke jon so men no ara bina. Ya pa itu. Yan nan di jaw. Ka nyamu kwa nguda kon di wada ta ko zantama problem. Stimi ku falla ku mi so na dama. Jon ya so na ya na. Don wala mera, okay? Okay, go dan. Kana ne ba? Ya la ne. Wah. Sudah lah.